Won ko wonnoo ɗo ina wona, wonata ko tinndol, wonnoo ɗo ko fowru e bojel. Fowru e bojel ndenndi ngesa makka. Ngesa ba noon dariima darngo yooɗngo. Yehi haa ngesa ba yaltini butaali, butaali baɗɗi faayiida, jooɗɗi, ɓutti, baɗɗi gabbe ɓutte, baɗɗe faayiida. Jooni noon fowru nana e ngesa he ene hiwa, ene reena. E ŋabbi dow kiwel mum tan ene honnga, ene oorno. Ndeke bojel nana ara. Bojel ari haa yettii mo noon, haa faaɗi tan, woni e jalde. Fowru ndaari bojel tan, yii ñiiƴe mum ɗe ene ndaɗi, ene mbi tal, ene njooɗi. Tan fowru wi bojel, "Ii, aan koy ñiiƴe maa ɗe ene njooɗi koy." O wi, "Ɗe kay eɗe njooɗi, eɗe tiiɗi." Tan o raŋani wutaandu makka. O addi, o juɗi ndu no majaango, tawi o ŋeefi ndu, o ƴakki ndu haa ndu laaɓi. Eey. Jooni noon o wi fowru, "Ñiiƴam ɗe de, feewnani ɗum ko baylo nana nokku maanijo. So a yehii toon, ma o feewnane ñiiƴe maa ɗe, ndañaa no ƴakkirɗaa makka, ko adii eɗen coña." Fowru wi, "Eey, jooni min ne, ma mi yaha mi heɓa hono ñiiƴe maa ɗe, mbele ma mi waawa dañde ƴakkirde hono no ƴakkirɗaa ndu ɗo wutaandu ndu ni." Fowru nanngi laawol, ndeen bojel sifanii mo ɗum, ene yaha. Hankadi ne, ene dunkitoo. Ni woni bojel ɗacci haa ndu wirnii seeɗa tan, sukki e dunndu, dogi. Dogi tan arditoyii ndu, yehi haa ari ɗoon e les murtooki, jooɗii. Tawi ne addere kaɓirɗe mum, gila e fulla, haa e taande, haa e fof kaɓirɗe baylo, ɗe ene gollira. Bojel ari tan jooɗii, hankadi ne waɗi comci goɗɗi e sifa neɗɗo jooɗii. Fowru noon nana tan haa faandi, tawi bojel ene waɗa koŋ, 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 ene toƴƴa, ene feŋondira hankadi ne jamɗe. Tan haa fowru yetti. Fowru wi, "Ko aan woni baylo mo baaɗam bojel waddinoo? Min de ko ñiiƴam ɗe njiɗmi fewnude." O wi, "Ahaa, ko min." Eey. O wi, "Ko min." Jooni noon o wi fowru jooɗo, fowru jooɗii. Bojel nanngi haɓɓi koyɗe ɗe haa tiiɗi, haɓɓondiri ɗum. Nanngi juuɗe ɗe caggal, haɓɓi kadi haa tiiɗi. Eey, wi, "So a mbiɗa waɗma ndaani heen, ko mbele aɗa waasa tinde museeki no feewi, kadi taw hammintaama." Ni woni tan bojel addi fulla mum, addi jamngel gongel tan, loggi e ñiiƴe he. Tan wi, "Jooni mi ittante ñiiƴe ɗe haa laaɓa, mi wattan ma heen kese." Ni woni bojel monngi ñiiƴe makko ɗe haa laaɓi, ferti ɗe haa ɗe laaɓi, kanjum fof heli ɗe. Eey, itti ɗe haa ɗe laaɓi. Tawi ene renndino kuɗi, ene waɗi heen e ko waɗatnoo fof, so ari mbele tan ene kadi waawa seŋande mo. Nden seŋi tan, waɗi heen ko waɗatnoo heen haa rami tal, tan seŋi e hunuko he. Ni woni o addi ko o ndaartorto, o ndaari, o wi, "Aha." Tan o dunkiri, o rutti, o faati ngesa. Kadi bojel kadi waɗi no wannoo. Kadi dogi kadi, yehi arditoyii mo. Nde yetti nde tan, naati e ngesa. Hankadi ne, ene tola butaali tan, ene renndina. Addi ɗum haa ɗo sara foore maɓɓe ɗo. Woni hankadi ne judde. Eey, ene juɗa. Ene juɗa tan, ne juɗina. Fowru nan to ara, ne dunkitoo. A yetti tan wi, "Baaɗam bojel, a jaaraama. A yii golle ma. Mi yii mo mbaddunɗaa mi o. O fewnanii kam ñiiƴam ɗe haa ɗe peewi. Ndaar." Waɗi tan, "Uu, aan ɗe peewi de." Ndeke noon bojel waɗi ko kuɗi ɗi reggondiri, waɗi heen ɗacce. Ko ɗacce o waɗi e hunuko he. O ɗacci haa tiiɗi. Jooni noon o wi, "Ka fowru an kay wadde hawri heen, hawri mboɗo juɗa, juɗanen makka meɗen hannde, hannde ƴakken haa mbeltoɗen." Yaha. Jooni noon fowru fooɗi butaali ɓurɗi ɗumtude, ɓurɗi mawnude ɗi, fooɗi heen takki e sara mum. Bojel ne woni e ƴettude butaali keddiiɗi ɗi, ene ŋeefa tan, ene ƴakka tan. Ene werlo korme. Korme, korme, eey. Yo ƴakki fof wadda ɗum hormere. Korme ne mballi ɗum, jowondira tan, ene ƴakka. Fowru noon ari, ene ardi e semmbe mum e doole mum. Te felliti ko ƴakkirde doole, yiɗa waɗirde seesa. Yiɗi ko muukaade, noon kadi wiide, no puuɗe waɗata ni. Nde woni tan fowru waɗi ni tan, ŋatti wutaandu tan, tan kuɗi e ɗacce fof ɗacci e wutaandu. O waɗi o seerndi toni tan, kuɗi ɗi e ɗacce ɗe fof keddi e wutaandu ndu, o heddi tan ko ɓolo. Heddi fowru ene tallo, ene luuka, ene woya. Eey, bojel ene ara, ene ɗaha ɗum. Deƴƴu tan, jooni kay, en njahat, nduttoɗen toon, mi yiyondira e makko, mboɗo anndi tan, ne waawi tawa ñiiƴe ɗe o tafani mi ɗe wonaa hono ɗe o tafan ma. Jooni kay deƴƴu tan, deƴƴu. Hankadi fowru ƴoori daande tan ene wayno tallo, ene wulla, ene ullo leydi. Eyi. Bojel wi jooni wadde fat seeɗa. Mi ƴakka butaali ɗiɗo haa mi gayna, njehen toon. Ni woni bojel nangi butaali ɗi fof. Ƴakki ɗumen haa laaɓi. Ni woni fowru hankadi ne wawa heen wulla. Wi kañum kay hankadi ne wonta dañde hankadi ko ƴakkiri. Wona makka, wona tew, wona fof hankadi ne. Kañum kay feere mum boni heen wulla ne luuka. Eyi, diwa ɗo ɗakka ɗo. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on njaaraama, on njettaama. Musidɗo mon Amadou Alhaji Ly, ɗum Mali Fulɓe.